hande jagguɗa kam tan mbaɗɗa kam ni nannuɗa e nder aljanna et je te remercie pour ça. Deuxièmement télé o ko télé ma par ce que kala ko gorko jaggi so tabiti ko debbo o jayani penda aw anani sa yi mbimi jayani penda aw penda o ko taɓi eywa chérie ko ɗum waɗi mbimi est ce qu'on mbawa wadde changement programme jayani penda aw changement programme oui pourquoi parce que chérie mi waɗi ɗo remarque mo ganduɗa surtout noon e Fouta men Fouta men sa daari joni way kono en puɗɗima perdude valeur uji men par ce que chérie nden sa nani Fouta ne wiye wiyano ko jokkodirde endam wiyano ko yimɓeɓe yo jaadu yimɓeɓe yo jiidu yimɓe nden Fouta a yiyata galle watta ni damal galle han uddorde ni non kono joni kala mo jiiɗa nana artir damal mum no uddi chérie famille mo jiiɗa foof nana waɗi probléme aji haaɓe certikiraɗe nden Fouta a wawa andude galowo e basɗo o tellement que no waɗno social tellement que yimɓeɓe ne jiɗodirno no kolmodirno a nanata mukku neɗɗo itta konngol bowdol fawa e bandum faut pas pleurer mon cœur ko idée tan tu sais jayani penda aw ma won télé pulago te aada men en goppota ha laakar jayani penda aw tv yo yaare yes wote en jejjete noon wadde abonné on calminama on juurama on neldama duwa won ñagam de e nder ayago ngo daaraten ngo jeeɓeten e kala saaha ɗum noon eɗen mbiya jayani penda aw tv on pindini on jangini Allah jarama on jarama.